يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيتك oburni daha tagaka honoma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare nogase jeegom siilo walla mbiyen silto hitande ujunɗe nogase tati ɓattakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklina windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora pop en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓural ndenka e yajede iwde to jomiraɗo yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jami kise goni alhamdulillah joomi men findini men e jaam e cellal e kisal eɗen celli onon ne mbaɗoɗon celli mbaɗon pini son pini alhamdulillah sen pini enen kala yettude allah nde tawno haali jofni mayani koko newnana haalaka noon ɗaniɗo jamma no woori no fini naaɗi wi alhamdulillah kala ko dañƴa yetto allah allah ɓeydanma allah wi ko mante kam mi ɓeydana moon ñamminowoma ñande kala kadi mantu ɗum ɓeydanma baɗanowoma ñande kala mantu ɗum ɓeydanma jiɗɗoma ñande kala mantu ɗum ɓeyda yidde bannowoma gueɗe mantiniɗe mantumo ɓeyda ko ɓural ko allah diwide mante kam mi ɓeydana moon ɗum noon moni kala yo teddin goɗɗo yo hormo goɗɗo allah subhanahu wa taala ɓetana men ɓetoji moƴƴi jaaduɗi e men nde tawno neɗɗo ko halkare ɓole allah danda men bi jaahi annabi wa sallah sallam alhamdulillah eɗen calmina ɗo henna musidɗo men jatigui men to Yawunde Mouhamadou Ba gorko pullo jontaɗo baɗɗo fayida asde ballanajo mo ganduɗa allah jokkodiri men ɗen jokkodiral jongal wonno ko 2001 hitande ujunnaje 2 ko ɗon jimi joom boutique kala aljuma ne wara jawdi joom boutique kala aljuma wara jawdi somi haali ko rewi hen ko tan jalluɓe daña sago mumen nde tawno en gandi jalluɓe kamɓe jiyata babaɓe tan ɓe jiyata soɓe jii baba o tan gasi ɓe wiyata ko naggel mabɓe ɓesni ɗum noon mi haalata ɗon calminɗen kaw Djiby Camara ɗon ɗo asde balla ɗo Mouhamadou Ba goɗɗo asde balla gaso boyli mbimi hay goto wawa yebde woyndu ko yoɓete ko heewani kono wa asi kene tolno e temedde ɗiɗi woyndu taw koye junggo makko o heppata o haaɓata woyndu makko ne forti ne focci ne feewi hawa yanayi ndiyam belɗam yarde ɗo ndulmaji ɗe o asi ɗon ken tolno 50 woyndu allah wurtimo koye asde boyli omo yoɓe omo asa boyli
no hanki boyli gasirte e nder aadaji min ni ha hande kono wasirta wayndu fewndu haɗɗo ɗo kaleten wayndu makko mana asa ɗon ɗo dulmaji ɗo galle keccel sarɗo ko joni o yetti ndiyam alhamdulillah ken toon lewru joni o yetti ndiyam kono so serte asde tan a moosat onne ko jarateɗo ko jetteteɗo ko moƴƴo ko neɗɗo aljanna on Mamadou Ba mo asde balla jatigue men tugganma Burkina Faso Baba Idi Saar welede Allah e maɗa Oumar Alhassan Seydi Saar ceerno Hammadi Sow denɗi men Demba Dawouda yaadiɓe kala ha yetti Cameroun ɗo kalde Mamadou Ba e dendagal bandiraɓe kala nonne kadi Hammadi Yene to Mijik min calmini min jejjittama Oumar Ba Hammadi Yene ko bittama Oumar Ba Mijik ha yetti OM nonne kadi ha yetti Bouye Ali Sow Masina Souleymane Lam Fimbo Abdullahi Lam Tokaram Fimbo Jaggal Thiam ma kuku gorko moƴƴo laaɓɗo reedu paabiɗo kala ɗanniyanke garnoɗo ɗon ha tenti arɓe asɓe ɗon kanŋe e dendagal bandiraɓe kala ɗo katten ha saaha goɗɗo inchallah ceerno haali Abdullahi Sy min calmini min juurimama ko duttoɗen koye Jaggal Thiam gorko moƴƴo laaɓɗo reedu jaltinɗo ko heewi e kaso ñamminɗo balluɗo ɗanninɗo gartirɗo hewɓe galɗe dow makko welede Allah e makko ɗon ndu wontoɗen hande Bébé Thiam jinnaɗo mono ko neɗɗo moƴƴo Jaggal Thiam jeeya ko dumga bose walla mbiyen dumga laaw neɗɗo moƴƴo tinanoɗo jontanoɗo e nder Libreville ha ma koko kala baɗɗo gueɗe mantiniɗe neɗɗo moƴƴere mum ubbetake abadan nde tiiɗimo waɗanani moƴƴere dogowo koyɗe jaam jiɗɗo bandumen no feewi welede Allah e ma ani dendagal ma ɓe julɓe kala ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah ko duworɗa ko kala ne yetto foof ne yetto ceerno Khalidou ene naata e am ene wontanami yurmede e moƴƴere ene ƴellitami ene rokkami cellal e softede tembole tina ɗum alhamdulillah ko yettude Allah ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe garen e yewtere men tarihaji annabaaɓe wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salminima mi salmitimama e salminago ma ngo calminɗami mi wima wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Saar en jetti Allah Allah kadi moƴƴo moƴƴanɗo en artiri en hande kadi e yewtere men nde gownoɗen wadde ñande kala en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa so wonano kañum hay hunde wodetake. En jetti Allah en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. En ñaguima Allah jinnaɓe men wurɓe ɓe yo Allah hedduɓe ko juuti. En calmini jinnaɗo men moƴƴo mo ganduɗa eɗen jetta Allah nde Allah waɗi ko kanko woni jinnaɗo meɗen. Eɗen jetta Allah nde Allah waɗi ko kanko woni sababu yaltude men e oɗo aduna. Yanaɓe Abou Tafsir Mamadou en mbimo Seydi Sy yo Allah junno gurdam ya ko gonɗa jurumdero ya ko gonɗa Karaysira ya ko gonɗa jokkowo en ɗam ya ko gonɗa laaɓɗo reedu ya ko gonɗa jiɗɗo jaam. Seydi Sy yo Allah junno gurdam moƴƴina battane yo duuso ɓooy. En calmini galle o fof ko alda e limtude kono en calmini caggal ɗum ceerno men ceerno Mahmoudou Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye gorko moƴƴo gorko gando gorko gandinowo gorko kewɗo muñal gorko Karaysire gorko jurumdero gorko jiɗɗo jaam jiɗanɗo kala en jaam gorko dewowo Allah gorko dewnowo Allah yo Allah junnu gurdam. En gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguimomo du'aw kam e yafuya.
ko en calmini galle o fof kono en calmini kaw men ceerno men jinnaɗo men musidɗo men jiɗɗo en saabi Allah moƴƴo o wiyete ko ceerno Khalilu Mbayi en calmini galle makko fof kono mi salmini guiƴam ceerno Abdullahi Khalilu Seydi Mbayi en calmini cuddere makko taw ko wi ceerno Mahmoud ene wiye sohna Amina en calmini bandiraɓe sorigonaɓe fof kono en calmini dendagal senjenaɓe en calmini musidɗo men ceerno Ahmadou Diago gorko moƴƴo gorko jaƴƴo gorko karesire jaɓɓotoɗo gorko teddinowo gorko duusowo kono en calmini bani men debbo Kajja Mbayi ene tawe ɗo Sanowa ɗo taw koto Kanel to mbotu makko Dasa debbo moƴƴo debbo julɗo debbo paggiɗo debbo jiɗɗo yimɓe debbo pootowo moƴƴere debbo jaƴƴo muñƴo en ñaaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko e aduna yo Allah das balɗe makko ko juuti kono en calminori ɗon musidɗo makko biyeteɗo Astou Diaw taw jeeyakoto ɓogge ene tawe noon to Nouakchott en calmini gueɗo men sehil men jiɗirɗen Allah mo jiɗirɗen Allah biyeteɗo Hawwa Sow jeeyaɗo Triyimɓe kono noon mo Allah waɗi ɗo e Paris taw en calminori Harouna Sow Jaaligel en calminori Ahmadou Sangot to Luppe Paati to Tarab ɗo en calmini ceerno Mouhamadou Kane ha to Sadel en calmini ceerno Mouhamadou Diallo ha to Kanel ceerno Mahamoudou Ba ha to Madina Gounas kono ceerno Ahmadou Ba ha to Ɓundu kono ɓeɗo fof ene tawe ɗo Tarab ɗo ko serenɓe timmuɓe moƴƴuɓe ɓe Allah waddi en anduɓe ne kay en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe Ifra Karfa Sow en calminimo ko jaatigui men ko musidɗo men ko guiɗo men taw no wonde Hawwa Sow ko cuddiɗo makko e Fadimata Bakko Gueye taw ko cukalel makko en calmini mawni ko Seyni Karfa Sow e Aissa Soumare ɓeɗo ko tedduɓe ko wawɓe teddungal ko teddinoɓe kono en calmini jinnaɗo men Faati Diop nawtemo ha to Sinthiou Garba kono mo tawe ɗo e leydi he to wiyete alhamdulillahi rabbil alamina en mbimo Seydi Diop o wasa fatnade noon o tawete koto Elbef en calmini jaatigui men biyeteɗo Gaynde Diago to Évro gorko moƴƴo e cuddiɗo makko Hawa Konté mo ganduɗa kañum woni sababu moƴƴere nde kala kono en calmini cukalel makko kanko Gaynde Diago en wiye Coumba Modi Pam Hawa Konté Gaynde Diago en nawtiɓe to Dondu taw eɓe tawe ɗo e Évro ba Moussa Pam e sohna Aïssa Sarr ɓen ɗon en nawtiɓe to Jafan Sorukum ceerno Yahya Guissé e joom suudu mum Guedda Guissé ɓenne kadi en nawtiɓe to Dondu Salmata Ndiaye Jibinaɗo Diop ɓeɗo kadi en nawtiɓe to mabɓe to Boyinaji e to Matam mawɗo moƴƴo korsinɗo en taw ko saabi Allah enenne kadi ɗen korsinimo saabi Allah biyeteɗo Oumou Touré en calminimo ɗon ɗo e Froɗo Aissata Abdoulaye Sy mi ñeraguelam mi salminima ceerno Abdoulaye Diop mi salmini ɗum mi salmini badiraguelam yo Allah wurnu en calmini sohna Aissatou Wele jeeyaɗo to Jowol kono taweteɗo ɗo e leydi he debbo moƴƴo korsuɗo korsinɗo tedduɗo ne kay en calmini joom galle makko Hamme Sy Ibrahima Sy e jeegu wona kadi en calmini ɗum koɓe yiiko en calmini tokar nene Zeynabou Hamme Sy yo Allah wurnu waɗa e moɗo no barke Samba Dia ko musidɗo men en calmini ɗum en calmini Baba Abdourahmane Diop ha to Douro en calmini ceerno Ahmadoulah to Seeno en calmini Djiby Sall to Dakar kamɓe kala en calminiɓe kono en calmini mawɗo moƴƴo kawmen hen baaba men hen o tawete koto Amérique to wiyete ko Abou Ñaan ɗo ɓuuri andirede ko Abou Hawwa en ñaaguima Allah yo Allah hebbin nden ka e moɗon onon kala ɗum noon Seydi Saar alhamdulillah en jetti Allah ko Allah luuɓi en ko e yimɓe e mbawa haaldude haalaɓe foof lomto heddiɓe ɓe
mo en kalani o ko en on ɓurɗen haalde ɓurɗen salminde. ɗum noon en calmini fofof en juurima fofof konngol arta e ma ciiftina en to jarannoɗen e on sa'a jokken golle Seydi Sarr. ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen ha tenti noon calminalɗi fof ɓuuri weldemi en koto calminɗa nene ɗo tawno neniraɓe ko hanɓe salminede ko hanɓe duwanade ko hanɓe ñamminede ko handuɓe e waɗanede paye noon tokocon jomin ñammine ene yooɗi bandiraɗo debbo ko waɗata yummum sehili ha wona gonga guppana yumma pittana yumma ƴogana yumma defana yumma ko ɓuuri moƴƴude e ndefanteje kalisal kal dañata aɗa rendina aɗa soodoya comci guitta hen hande cooda lingu moƴƴu bangu fayida banna yumma bouillon moƴƴo ɓattinamo yara ha rendu ñongto coccanamo koyɗe ɗe ñantamo hawo yooɗa haw nanda e maɗa haw ɓuurma haw faɗɗinma saɗa yiɗi yumma ko noon neniraɗo woto yeebe saabu nene ala lomto baba noon ne jogui lomto ɗum woni juddu jutten jafoɗon jutten ne ara baba goɗɗo mawnini ɗum kono nene ala lomto hay goto lomtade nene jamais on wawa nene ko nene tan ko Allah rokki ɗum on pouvoir omo wuuri omo maayi ko nene gillima koye ɓiɗɗo changeta hay somo fetta no fulɓe mbiyata ni naggue yaɓɓat ɓiyum kono an caani ɗum noon tinnoɗen e neniraɓe no moƴƴi tinnoɗen kadi e babiraɓe no moƴƴi kono tinnoɗen e neniraɓe ha ɓuura ha waɗa jubjel ha waɗa ɓoɗel ceerno Khalidou machallah hanki a duwima ɗo duwaw goto mo annabi Yusuf duwino mo deftuɗa nde annabi Yusuf waynodirta yimɓe kaso o duwani mamaɓe ɓuuɓol hen nguleyki hen ko ari kala yo heeƴe mabɓe kono kadi yooɓe kumpite ko yahata e leydi he ko ay on duwaw ceerno Khalidou hewɓe hanki ceetima nannoɓe kasoji taw koye gañgañalde ene toñani jalti ɓe kolliti wonɓe kaso ɓuuri humpitade hay wonɓe boowal hay so kuddata waɗa e leydi gonɗo kaso ɓuuri humpitade est ce que annabi Yusuf ko duwaw mum gonɗo kaso ɓuuri humpitade hay gonɗo palais présidentiel est ce que nde tawno wonko Allah waɗi kaso neɗɗo ne yalta wona waliyu neɗɗo ne yalta wona galo neɗɗo ne yalta wonta moƴƴo neɗɗo kaso ne hulɓini ceerno Khalid Abdullahi Sy en calmini Oumar Diallo to Libreville Gabo marché Mambodj sa yiiɗi vaccine moƴƴo yaha to makko kono Mayram Sy to États-Unis d'Amérique hettani en dolokke moƴƴo haɗi en ɓorna dolokke o tan sen ɓorni mi yalten ko ƴamete caɗele gara e galle o gara e galleji ɗum tan guittuɗen moftuɗen ɗum noon sokhna Mariame Sy mi salmini baɗam mi salmini joom galle o mi salmini nene no feewi ceerno Khalidou jaranoɗen ko annabi Yousufa salinoma yaltude hawo laɓɓina hoore makko e oɗo henna kaso e ko ndeɗo takkere ko fate rewɓe tañoɓe juuɗe men joni o felliti yaltude o mona waynodira e yimɓe kaso ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof ya wona jaam mi weltanimama no feewi en jetti Allah gartirɗo en kadi e yewtere men e oɗo ñalawma hande taw eɗen mbaɗa tarihaji walla gurnameje annabaɓe meɗen taw eɗen tolni e gurdam annabi Yusuf ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen kanko annabi Yusuf caggal o salinoma yaltude o yalti caggal ɗum caggal nde o heeɓi ko laaɓi e hoddiro Allah o felliti yaltude notoyade lamɗo o heddi ko omo waynodira e yimɓeɓe o wondunoto nder kasotoɓe Seydi Sarr e on saaha o felliti ummade omo yaada e oɗo garnoɗo noddudemo mo lamɗo o nelno nden noon caggal o andi ko muyno ko woodi andama hay hunde o waɗani ɗum ɗo ene jeeya e haqqilantagal
kala ko mbawɗa yidde e aduna yo a taw sa heeɓi hunde nde alda e tuuma muyaji walla alda e ko tunwintuma walla alda e ko ɓawlintuma. aɗa wawi wasde heñade ɓayde wasdema heñade nde ene wawi rokkudema laabde e ɓerɗe yimɓe ɗe jara seesa yiddema hunde nde ko nde wawi wonde foof woto addane heñade taw nden ɗon heñare ene rontinanma tufdi e ɗen ɗon ɓerɗe ɓen yimɓe ɓe gonduɗa. ɗum waɗi wonde e kaso fodde duuɓi poɗɗi ni sa wiyama ya yaltu ina weeli jomum heewi ko heñade kono ya taw sa yaltoyi a tawoyta to boowal to ko ganduɗa ko ene heddi e ɓerɗe yimɓe ɗe taw eɓe darduma ɗum taw wona hunde welde. ko haqqilantagal Yusuf waɗi ɗo ko wonno sababu garmi ga ko yo laaɓ hade mi yaltude omo andi wonko fadimo ko gardigu ko fadimo ko laamu ko fadimo ko alliyankagal ɗeɗo gueɗe noon jadata e tuumo muya mo ganduɗa laaɓani taw ene heddi e ɓerɗe yimɓe Seydi Saar. wadde noon o fada tan o laɓɓina ha laaɓa taw hankkadi o itti ɗum o fitti ɓerɗe yimɓe ɗe ko moftannoma kanko Yusuf taw so yalti ala ko heddi e ɓerɗe yimɓe ɗe koɓe dardama ko ganduɗa ko yaadani e ko fadimo boowal ko. e hoddiro Allah o itti ɗum ha laaɓi kanko Yusuf o felliti yaltude omo notoyo lamɗo Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou o felliti yaltude omo nottoyo lamɗo enenne ko ɗo mbatten erago faade bandiraɓe sehilaɓe tinnoɗe ndentoɗe yeyde drog ndentoɗe simmade drog ndentoɗe wujjude jawdi janandi nayyi bey baali téléphone aji janani ndentoɗe wadde viol cukalon ndewon ndentoɗen gueɗe ɗe ganduɗa ene tunwina ɓalli men ndentoɗen wadde escroquer yimɓe escroquerie bonɗo funtude yimɓe ñaama jawɗel men ndentoɗen ɗe gueɗe ndentoɗen wiide ɗen jeeye terrain taw koye fenade ndentoɗen wiide ɗen mbawi hunde taw en mbawa ganda hande kala naɗɗo kaso ay casier judiciaire ma o ko markaɗo kala kayit mo ɗaɓɓata hande mbiyata ko ya addoye casier judiciaire sa yeehi e nder région ma mo jibineɗa aɗa adda casier judiciaire so tawi tan ɓe tappi sa meɗen adde kaso aɓe gandi ene herƴinma on ji onon wonɓe Europe wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe partout ene herƴinma to golle ɗe ɗaɓɓataɗe ene herƴinma ɗo paalaɗe ene herƴinma hay société mo poɗɗa ƴettede o neɗɗo yo laɓɓin hoore mum Allah walluma. hande sukaɓe men ɓe ko ɗum ɗo fotode discours aji mawɗi hande e nder jumaji e jamaji ha tenti oɗo jamma mawlidi nabi sallam foti wonde ko discours laɓɓinde sukaɓeɓe wajade sukaɓe rokkuɓe sukaɓe holko wonno cukako annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ceerno Haali Abdullahi Sy o ummima omona waynodira e yimɓe kaso gam yaltude holno ɗon yaari. eyyi mi weltanimama no feewi Seydi Saar namdal ma laɓgal batgal fayida. joni noon o ummima o mona jogori waynodirde e yimɓe kaso wonko kalnoɗen hen ñalawma hanki o felliti yaade caggal o andi hankadin ko yimɓeɓe tumanno wonande ɓe gandaɓe rewɓe ɓe kayne gandi lamɗo o kayne andi ɓayde ko nenoɗomo o lamɗo biyetaɗo premier ministre o on ne andi hay sinno o wawa andude temedere e nder temedere omo andi kam hay sinno ko 50 walla 60 oɗo Yusuf waɗani hay batte kono noon o heɓani yananede timmude ko ɗum waɗi sababu Yusuf jaɓani yaltude so wona ngal ɗo gollal laaɓi e nder ɓerɗe yimɓeɓe. Seydi Saar Yusuf heeɓi ko laaɓi wonde lamɗo o laaɓama kañum waɗani haydara so wona ɗum so neɗɗo nannama kaso yaltinama tan woni lamɗo no dardete ko meeɗi nadde kaso wonko wanno on ko nannimo kaso hay sinno ɓen ɗon haaloɓe ɗum ganda ko nannunoma kaso ma tummo to nder hakkillaji mumen wonko waɗi de wona mere nannimo toon. e on saaha ɗum laaɓi o felliti yaade o ummima o mono waynodira e wonɓe e kaso waɗi nde Yusuf muuyi yaltude oɗo kaso
baka ahlu sijin, yimɓe kaso pop gummi dari goni e wayde nde ɓe gandi tan Yusuf woni ko e yaade, ɓe gummi ɓe dari kamɓe yimɓe kasoɓe ɓe gona e wayde. Yimɓe wonɓe kasoɓe ɓe potani e wonɓe e wuro ɓe kewendi, kono koɓe yimɓe hewɓe ɓe pamɗani. ɓe gummi kamɓe pop gulali dande dow, goto foof ene wuyira banggue, ɓene daari sara makko, ɓene joñoyi ene jooɗi ene goya, ɓene daroyi to, won hen kay ene teɓɓito ene caama e leydi. sibi Yusuf gila Allah nanɗo ɗum e kaso he, ɓe jejjiti koye kaso ɓe goni, ɓe cikkini kamɓe ɓe gonani e kaso koye nder wuuro to ɓe goni, eɓe kumtoya hajuji mabɓe. haare natti konde Yusuf naati oɗo kaso, Seydi Saar tuundi natti e oɗo kaso konde Yusuf naati oɗo kaso, ɓerɗe natti sunade konde Yusuf naati oɗo kaso. ɓe giwi e caɗele kala saɗede hewnode noddede e kaso nde Yusuf naati e oɗo kaso, Allah waɗi o itti ɗum e nder ɓeɗo wonnoɓe nder oɗo kaso, Seydi Saar. ɓe jiiɗi Yusuf yidde, ɓe natti miijade haydara, ɓe natti miijade ɓiɗɗo, ɓe natti miijade jinnaɗo, ɓe natti miijade gondiɗo. ala Yusuf tan ene yoniɓe e ɗeɗo gueɗe kala, kamɓe ɓeɗo wonnoɓe e nder kaso, Seydi Saar. konngol arti e ma e on saha jokkengol. ceerno Abdullahi si eɗen jerodiriɗo seeɗa Yusuf laaɓal makko nde o naati o kaso haare gasi, laaɓal ari. eɗen beltonoɗo hen rewɓe wonɓe galleji ganduɗa guila naati galleji ɗi taroɗe certe tuundi, barmeji ɗi certe tuundi, galleji ɗi certe tuundi. so ɓe jeehi tan taroɗe koye tuundi gonata, galleji ɗi koye tuundi gonata, saabu eɗen gandi galleji ɗi hewɓe lawƴata taroɗe, hewɓe lawƴata baraduji ɗi, hewɓe lawƴata barmeji ɗi. lawƴata ko goto walla ɗiɗo, goto tan ɓuurata labde reedu, kañum mayata e taroɗe ne lawƴa, heddiɓe ne mbaɗa hen gueɗe goɗɗe ne jalta. ɗum noon son gone galle yimɓe ballodire, moni foof so fini yo lawƴu tarude ha laaɓa, sa lootima gayni lawƴu ha laaɓa, hanima loota lawƴu ha laaɓa. so goɗɗo ari wasa tawɗon tuundi ma, wasa tawɗon salte ma, wasa tawɗon haydara maɗa. ene jeeya e wonde neɗɗo moƴƴo, neɗɗo julɗo pewɗo, gañowo lorde neɗɗo goɗɗo garowo ɗo garɗa ɗo. neɗɗo moƴƴo julɗo komo lorata, Allah yiɗa lorowo, Allah yiɗa nanguitowo. sa julɗo aɗa juula aɗa wirda aɗa lora yimɓe, juuluma moƴƴata. ɗum noon e nder galleji ɗi yimɓe tinno, sa ammiri a gayni lawƴu ha laaɓa, so goɗɗo ari sohli waɗa, sa defi a gayni lawƴu ha laaɓa, so goɗɗo ari waɗa, sa hutorin boolel janguel a gayni lawƴu ha laaɓa, so jomum ari. sa yeehi tarodde a bonni a arti goɗɗo ari waɗi noon, est ce que ma rutta toon? ala, moƴƴinen gonka ka, moƴƴinen gonagal men. ɗum addi oɗo tarih ko ha janggen hen gonagal men. yimɓe kaso goni e wayde ceerno Khalid, eskey yimɓe kaso darima cunima nana goya gam Yusuf adde mabɓe laaɓal e ɗum. holno Yusuf waɗi ceerno Khalid? Seydi Saar, mi salminima lawol gongol, mi weltanimama no fewi e namdal ma paayo dingal. yimɓe kaso goyi, ɓe goyi bojji cattuɗi nde Yusuf yahata. Yusuf deeñiɓe, ɓe jawani deƴƴude, o waddi hen ha ɓe deeƴi, o waddi hen ha ɓe deeƴi. caggal ɓe deƴƴi bojji ɗi, holko ɓe goyata? Yusuf nena yaha ina woppaɓe. e on ɗon saaha kanko annabi Yusuf o duwaniɓe duwowuji tati ɗi ganduɗa ko jaabaɗi, Allah jaabi duwuji ɗi. ɗon e ɗon nde o duwi Allah jaabiɗi, wona ha ɓooya, wona ha janggo. e on ɗon saaha o noddi Allah, o wi Allah joomam ya newnu e nder ɓeɗo yimɓe, newnanam ɓerɗe mabɓe e dewal Allah, ñimnuɓe e dewal Allah caggalam. ɓe goni rewoɓe Allah e yeesam, kono mbiɗe mi yaha ya waɗɓe rewoɓe Allah caggalam. joomam wota waɗɓe tampoɓe e nder oɗo kaso, ya waɗɓe koɓe foftuɓe, wona tampoɓe. joomam ya duñ ga mabɓe, allahumma dafa anhum shiddatil harri wal bard. ma joomam mi ñaguimama, ya duñ ga mabɓe nguleki cattuki, kala ko wuli woto nguleki tampinɓe ɗo.
jooma mi ñaagimama ɓuuɓol kongol ɓuuɓi fof wata tampinirgol ɓuuɓol ɓeɗo yimɓe sokaɓe e oɗo kaso. eɗen gandi kaso ala koltu, kaso ala bettatewi moƴƴiri, kaso ala ko suddete taw ene tekki, kaso ala ko ñawdorte ɗeɗo gueɗe so wuuli walla so ɓuuɓi holno mbatta. no mbaɗiranɗa galle ma ni so wuuli daña ɓuuɓol seeɗa walla so ɓuuɓi daña no cafrirɗa ɗum mbajjuji ma e goɗɗum, ɗum ala kaso. o duwani yimɓe wonɓe kasoɓe kanko nabiyullah yusuf oɗo du'aw. o gasni o wi allahumma atihim bil akhbari fi kulli yawm, e joomum addanɓe habaruji leydi ndi kala ñalawma, taw noon ko min sa'iril bilad, taw ko dendagal leydi ndi walla ko ɓuuri hewde e leydi ndi. ya addanɓe habaruji mum ɓe ganda holko kewi e leydi he. nde won noon humpede ko ñaw bonɗo, humpede ko musiba, humpitade ene waɗi fayida e gurdam. an Sara aɗa heewi haalde ɗum. humpitade ɓuuri humpede, wadde noon annabi yusuf duwaniɓe oɗo du'a'u. caggal ɗum kanko nabiyullah yusuf ndeysan o woni ko e waynodirde mabɓe mo yaaha seydi Sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou kumpere woni majjere noon ɓuuri keferu bonde, yo Allah dandu en hen. neɗɗo jaɓɗo humpede kala ko hunde hulɓinide. neɗɗo or jaɓ humpede, neɗɗo yo humpito kala paama kala. ay sa yi policier ene humpiti ko moƴƴini, policier ɓuuri bandi wonde bandi. nde tawno o yeehi école ɗo o janggat toon ko sifa kala bandiyagal, no gujjo wujjirta, no gujjo wayi, no koyɗi mum mbayi, so nanggama no haalirta, no sifori, baɗo viol, baɗo ko boni, jeewo dorog, kala neɗɗo baɗo ko boni police ne jangga ɗum beele wawa jaggude on, saabu o addira ko hawo jagga on, alay saago o jangga jikku on. anden hay sa bajotoɗo jumaji e jamaji il faut ganda ko woni boîte de nuit. a yahat boîte de nuit, a jooɗoɗo sangaro woni ɗo yarateɗo, nana koɓe kalata ko, noɓe jerdata, noɓe mbayni, saɗa waajo mema ɓerɗe ɗe. fof ganda ko yimɓe guuri ko beele mbawa haalandeɓe ɗum. ɗum woni andude hunde, ganda ko kalata ko, janggo neɗɗo wiyata a ode ko haali ko anda. sabu waɗi hande woni yimɓe hewɓe ne mbajo mbaɗa nana jomum waajo rokka yeru, taw ko wona noon, surtout ko humpitaki. saabu hande sa yi wona sernaɓe ne goodi hande, so tawi waktu journal yonti ɓe kuɓɓante télé, neɗɗo jooɗo sara mabɓe ne faccirnaɓe ko haala ko. woni anduɓe hande galleji diine mawɗi, saabu hollum aɓe jokkodire laamu ngu, ɓe jiiɗa janggo haalde ko ɓe ganda. sa woni leydi, andu leydi ndi ko yahata e mum ko, andu golle leydi ndi, andu politique leydi ndi, andu actualité ji leydi ndi. annabi yusuf ko duwi ko ɗum reeɓi ha hande gonɗo kaso ɓuuri humpitade hay gonɗo bawal. ceerno Khalidou jarama, yallah yo moƴƴen. ceerno Khalidou, annabi yusuf yalti kaso, reenoɓe kaso ɓe no mbaɗanimo ceerno Khalidou? seydi Sar mi salminima lawol gongol, mi weltanimama kadi e namdal ma bangal fayida. annabi yusuf o waynodiri e mabɓe, o yalti. nde o yalti kaso o kanko annabi yusuf, renannoɓe kasoɓe dariɓe e damal ɓe ganduɗa ko kamɓe goni renoɓe kasoɓe, kamɓe e mawɗo mabɓe kettuɗo dow o, on ne jogui biru mum ɗon ko ɗon woni. kamɓe pop nde ɓe gandi yusuf woni ko e yaltude, ɓe gari ɓe dari damal kasoɗo. yusuf yalti ene jogui sawdu mum, taw ko comci goni hen tan. kamɓe fof ɓe dagani yusuf, ɓe goni e wayde kamɓene, kamɓe lamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe keedi e oɗo kaso. ɓe goni e wayde, goto foof ara salmodira e makko, danodira e makko, waynodira e makko, tan ƴoora gonɗi tan wona yuppude ene wulla. ɓe mbi mawɗo mabɓe o wi yusuf, guila garɗa ɗo tampere min joguino e sokaɓe ɓe iwi, nden ñande fof ko haare, ñande fof min garat min ceerda, ñande fof wodat fiyaɓe, ñande fof ko caɗele. guila garɗa needi daña e oɗo kaso, min natti tampude, min ñallat ɗo, min mbaala ɗo, taw hay gotol min natani kaso to, taw ala ko woni sababu o, so wona an woni e needeɓe aɗa hollaɓe lawol moƴƴol. a waɗi kamɓe fof ɓerɗe mabɓe gonti ɓerɗe moƴƴe,
ɓe jiɗodiri kamɓe pop ɓe newodiri kamɓe pop ƴettoje mbayri nanede ɗo hen sa'a ñande foof ko ƴiiƴam koko momtete e kaso he pidirat ha ɗaɓa warodirde ƴiiƴam rufa ɗum foof gila garɗa ɗo natti hande o min pofti taw ko an foftini min natti tampude min natti sernude min natti fittude min natti fompude ƴiiƴam ala ko woni sababu so wona garal ma e oɗo kaso wona yiɗandema ya heddo e kaso he kono kaso o weliri wonɓe nder e wonɓe boowal kala hande o sa yeehi min ganda fof no min joktorto oɗo kaso min dañi sunno e yaltudema e oɗo kaso aɗa jogori wuppude min ɗo goppida min e caɗele min duttoto ko e mbadidi min gonno adana caggal a yeehi a ari a adani min jaam kono somin certi e ma min ganda holno min mbaɗata e nder oɗo kaso caggal ne mballuɗa min yimɓeɓe foof gonti neɗɗo goto jiɗodiri batti yewtidde batti jaldude min tampi ɓe kalni Yusuf kaɗo haala kamɓe renoɓe kasoɓe caggal ɗum kanko annabi Yusuf feere alay saago ma o yaaha kono kanko ne gowodiral makko e mabɓe o yiɗano sertude e mabɓe kono noon ko e felo Allah e felo yamirore Allah o woni o ari ko mission addimo alay saago mission o yaaha mission o noon hande o Allah koko yamiri yo yaltu kaso o yaaha o jokkoya mission gadduɗomo e nder ndiɗo leydi kono noon so wonano ɗum o yiɗano sertude e mabɓe ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle kono ceerno Khalidou so en dañanno hono Yusuf gorko e hono Yusuf debbo e nder galleji men he beele galleji ɗi mbatta haaldude yimɓe so gottima gayni gonta e daari e tindi soɓe kirtima ɓe gayni ɓe jooɗo ɓe jewta ɓe gona neɗɗo goto tikke ɗe giwa mette ɗe giwa gulu wulti ɗi giwa kaari wi kam ni iwa o so ñantima ɓiiñe o so ñantima ŋooɓe kaari nanaya kaari waɗini malli bonɗi e purƴinali Allah itta ɗum ha laaɓa waɗa ɓe jaam teni waɓe ɗon e galleji ɓe fof ko ñamminteɓe ko yarneteɓe ko rokketeɓe sabunde sodanteɓe paaɗe sodanteɓe kerem ko poppi ngala haydara teni ko caɗele tan ɓole koɓe caɗele ɓole ten ɓe ngala haydara koɓe caɗele ɓole ten hay ordonnance ɓe mbawa sodande koye mabɓe soɓe pamanno tan ko Yusuf adde lallitare laaɓale ɗerɗe deƴƴewɗo kaso maɓe ƴeew wahlade seeɗa ɓe gadda e galleji ɗi jaam beele yimɓe guura gurdam moƴƴam ceerno Khalidou Yusuf nana yalta kaso ɗo demal ɗo holko tawi ɗon e holko waɗi ɗon e holko haaldema ɓe ceerno Khalidou Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi kattude weltare a jarama ayde o waynodiri e yimɓe renoɓe kasoɓe ha o gasni waynodirde e mabɓe jokki hen ko kanko nabiyullah Yusuf o rutti e damal kasogal omo jogui kuɗol makko o dari e damugal he to dow damugal ɗo o windi ɗon holko windi ɗon kanko Yusuf o wi ɗum ɗo ko qabri wuurɓe hada baytur hada qabrul ahya caggal ɗum kanko nabiyullah Yusuf o yalti o tawi eɓe gaddanimo puccu e saret mum ene dari o daari banggue goɗɗo o tawi puccu e saret kadi goɗɗo ne dari o daari banggue goɗɗo o tawi yimɓe ene gaddi ko ganduɗa ɓe pawi ko e balabe mabɓe taw ko 16 jonnaɗo cinkaɗo woni e dow hen ɓe mbi yo jooɗo e on ɗon 16 yimɓeɓe dondomo e balabe mumen nawamo ha ɓe jettinamo lamɗo o Yusuf wi ala min mi jooɗotako e dow balabe yimɓe min mi suɓima jolde e puccu mi wasa jooɗade e dow balabe yimɓe min Allah addirimi e aduna ko yomi ittan yimɓe teddendi mumen kono wona yomi arbade ɓeydanaɓe teddendi mabɓe ɓeɗo ɓe jogui teddendi mabɓe ne yoni ponmi ko arde mi ustanaɓe kono wona arde mbeɗa jooɗo e dow mabɓe mbiɗa ɓeydanaɓe teddedi ay kisa e on ɗon sifa moɓe jogui ko Yusuf itti ɗum e nder leydi Misra kono kala joguiɗo place mawɗo kala joguiɗo yaajede seeɗa ko ɓuuri hewde sene yaaha ɓayde wona luufu goɗɗuɗo
heewi jooɗade ko e nder e dow balaɓe ɓen yimɓe ɓe coodata eɓe mbiya ɗumen ko kamɓe kalfi ɗumen. Yusuf woni gittuɗum e leydi misra ha laaɓi ha wi ceer seydi sar. E on saaha Yusuf wiɓe yoɓe jaah ɓe koota, kañum waɗɗoto ko e puccu, jolata ko e saret. E on saaha Yusuf joli, ɓe pokkiti, ɓe jalti e oɗo kaso caggal ɓe mbaynodiri e yimɓe mum. Yusuf ne yeeyo kaso, yimɓe kaso ene kucciti yeeso ene ndaara. Caggal noon Yusuf aadodiri e yimɓe kaso, sa yeehi woto e jiɗmin, Yusuf wiɓe ala onono gona e jittaɓe, sa a zurukum ala dawam, mami juuro on e duumade, sa a pop ma on jiyam walla joni ko ummi e yam, sikki ala. Tinnoɗe tan toppitoɗo e dewal mon Allah, ñiiɓe e ko gonɗon e mum ko joni. Inchallahu asallahu ene wawi Allah adda yolɗede wonde ko leelani. Tinnoɗa e koye mon. O yeehi o waynodiri e mabɓe, o hucci wuuro Seydi Sar, ko ɗon konngol artata e ma e on saaha jokken golle. ceerno Haali Abdullahi Sy ɗo konngol artiyam ɗo, neɗɗo moƴƴo julɗo gonɗinɗo Allah kalɗo ari waccat ɗon batte Allah. Neɗɗo moƴƴo julɗo gonɗinɗo Allah kalɗo ari waccu ɗon batte Allah. An no mbaɗirta lappi maɗa e nder leydi France ni, ɗo garɗa kala a accat ɗon batte Allah. Neɗɗo moƴƴo ɗo ari foof e accu batte Allah. Ɗum woni Yusuf naati kaso, accitiɓe batte Allah, ɗon ɗo jamniɓe Allah. Kono julɗo ara e nokku Allah feeñata ɗon batte Allah keddota ko ɗon, omo hulɓini ndentoɗe no moƴƴi. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, Yusuf yalti galle lamɗo fayi kaso. Yusuf yalti kaso fatude galle lamɗo. Galle ɓurɗo mawnude kadi, galle goɗɗo, galle lamɗo. Kono feeñi aduna, Nelson Mandela yalti kaso fayi galle laamu, wonti lamɗo. Lula mo Brésil wonino lamɗo, yalti laamu, foɗodira to banggue kaso, arti kadi wonti lamɗo. Aduna ne hawni ceerno Khalidou. Ceerno Khalidou Yusuf fayi wuro, o yettima galle lamɗo o, hadima ko yindirde e lamɗo o holko adi waddede ɗon ceerno Khalidou. Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. Yusuf o waynodiri e yimɓe kaso, o fayi wuro. Kaso o woni ko caggal wuro, en foti wuro ngo seeɗa. O fayi wuro, o yettima wuro, on ɗon gaddoynoɗomo ko neɗɗo takkiɗo lamɗo o, jaadunoɗo e oya suka pour yaade yaltinoyde Yusuf, on ɗon ko neɗɗo takkiɗo lamɗo o. Ɓe gari haɓe jettima, ɓe tellima e saretaji ɗi, ɓe kucci e nadde e on ɗon galle, taw ko galle lamorgo. Nde ɓe naati galle o ko mawɗo, sa naati galle o aɗa wawi yaade ko juuti, aɗa wawi taɓade taaɓe kewɗe, galle o ko mawɗo, tawa yettaki to lamɗo o woni to. Kono sa naati koye galle na, hay galle oyamo nehano, on ɗon galle ko noon wano. E hoddiro Allah ɓe naati galle o Seydi Sar, gaddoynoɗomo o, noddoynoɗomo o, jaadunoɗo e suko oya mo firanno koyɗi, on ɗon wimo Yusuf, o wi nam, o wi ɗo natɗo henna, sa naatiɗo ko nokku heblorde fof nen toon. Lamɗo o hade amen arandema e ngolɗo lawol, o tottino min comci, taw ko comci tedduɗi, taw ko comci ɗi ganduɗa ko lamɗo fonno wadde ɗi, comci joɗɗi. O totti min fannuji jonɗi, yomin gar min mbaɗi nduɗo suudu e oɗo nokku. Sa naati toon nder to, tarodde nen toon, fof nen toon, lootoɗa mbayla comcima ɗiɗo hadama yettade lamɗo o. Yusuf wi aha, hay min hooram mi yiɗa yettodade lamɗo o e mbadi ndi gonmi ndi, hay sinno ndi wona bondi, mboɗo yiɗi lootade mi wayla no mbami ni hade mi yettade mo. E on saaha Yusuf naati e on ɗon nokku mo waaji o wimo, o looti kanko nabiyullah Yusuf alayhi salam. Nde o looti,
o gasni o ɓorni comci joɗɗi o dadi daɗugal makko batgal fayida kanko nabiyullahi yusuf alayhi salam. nde o ɓorni comci ɗi o waɗi daɗugal makko taw yimɓe ene padimo damal ɗo o gasni o yalti ɓe dokkimo lawol ɓe keedi caggal makko o huccani lamɗo o Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on saha jokken golle. eskey gorko joɗɗo jontaɗo labtuɗo cuɗaɗo mo jomiraɗo rokki mbadi woni annabi yusuf joom sayade junde. ceerno Khalid Abdoulaye Sy machallah neɗɗo de so tawi ene jokkodiri e lamɗo walla lamɗo noddima walla patron ma noddima ar ñanto ha yooɗa ɓuuri bonde fof ko arde lammi waɗi pantoyel lammugel tunugel simi seeɗa aɗa warñi ceɓeje ɗum moƴƴani. neɗɗo so tawi patron ma noddima lamɗo ma noddima ceerno ma noddima ñanto ha jooɗa pewna bahe wahema ha yooɗa pewnitoɗa ha peewa ñantoɗa ha jooɗa cocca ñiiƴe maɗe e ɗemgal ma ngal ha laaɓa saw sa haali odeur yaltata faade makko nde tan no wawi eldudema seeɗa o ancuma ha laaɓa. ɗon gajjel kane wiyata e kala saaha neɗɗo yo accu ha lamɗo sohla ɗum so lamɗo sohlima tan sa ari kala kalɗo wiyama ko eyyi kono sa sohli lamɗo a yiyata ɗum ɗum ko gonga. Yusuf fayi to lamɗo o kuccam tengu rengu ceerno Khalid holno wadde lamɗo o e holko adi wiide lamɗo e holko lamɗo o wimo. Sar mi weltanimama no feewi e namdal ma batgal fayida a jarama no feewi Seydi Sar yo Allah junnu gurdam ma namde ma baɗɗe fayida Seydi Sar Allah subhanahu wa ta'ala e hoddiroji mum Yusuf ñantima o huccani lamɗo mbiɗa nde o yetti lamɗo o holno ɓe mbaddi o ñantima wa labisa hiyaban hasana o ɓornima comci joɗɗi moƴƴi wadde o yuhadu min hada ene jagge eko kalɗen ɗo ko ene haani kala neɗɗo sene naata ene yaha to lamɗo o ɓorno comci joɗɗi taw ko comci laaɓɗi o jogo mbaadi moƴƴiri o moƴƴina gonka makko haade makko yettade lamɗo. eɗen gandi dawde ene fittoya laaɓi ko dawol dawde assemblée nationale ko dawol fof ko dawol gonɗa koye liggoyat kono aɗa andi dawowo ne fitta laabi o e dawo assemblée o ñantugal mabɓe wonata gotum nde wonde o to huccitoyta ko e laamu oga dawata koye fittude wadde lamɗo saɗa yaha toon moƴƴi ko mbaɗa comci moƴƴi ñantoɗa o yiruma no moƴƴi wadde Yusuf ko noon waɗi nde o yetti lamɗo o ko ɗum namdinoɗa holnoɓe mbaddi nde Yusuf yetti lamɗo o salmini lamɗo o salminiri lamɗo o ko ɗemgal arabeere o salmini lamɗo o koye ɗemgal arab lamɗo o heɓɓiti wimo holi ngal ɗo ɗemgal o wi ngal ɗo ko ɗemgal babam tokoso e bappañam ɗemgal mawnum babam bappañam tan ko mamam kono kamɓe ko noon tan ɓe mbiyata ko bappañam ammi Ismail e Ishaq jiidi baba jibiniɓe ko annabi Ibrahima ko on woni mo dewɗen ko adduno ko ha joni ko hen meedini ɗen kanko Ibrahima kanko jibini annabi Ishaq kanko jibini annabi Ismail ɓe jiidi ko baba Ishaq o ko on jibini Yaquba jibini oɗo Yusuf mo kalten haala mum joni Seydi Sar wadde konngol artare ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou annabi Yusuf askitinima to iwdi makko est ce que wa askitinima iwdi makko ngal jiidigal ngal wa askitini holno ngal ardi ha ngal yetti annabi men tedduɗo o ceerno Khalidou. Seydi Sar mi weltanimama no feewi
namdal ma paayo dingal ha ko noon annabi ibrahima ko kañum jibini ismaila e ishaq annabi ishaq on jibini yaqub jibini yusuf annabi ismail ko on jibinoyi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sibi ko e makko ene yalta fodde mamiraɓe capanɗe tato e goo walla capanɗe tato e ɗiɗo ene lombi hakkude makko e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kono noon ko ɗon o yalti kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo allah ko ɗum waɗi ɗum arabe kono lasli mum ko abraniyu nde wonde annabi ibrahima ko abraniyankoɓe ko jibini ko foof ko abraniyankoɓe ha yetti yusuf en ko abraniyankoɓe kono noon annabi ibrahima jibini kamɓe ɗiɗo ɓe jiida yummum annabi ishaqa jibinɗo yaquba jibini yusuf o on wiyete ko yummen sarata on ko saratu wiyete saratu ko on jibini ishaqa jibini yaqub jibini yusuf ɓen keddi e abraniyu e on ɗon saaha o to ɓe jiidi ko baba biyeteɗo ismaila on jibini ɗum ko biyeteɗo yummen hajara o jiidi e annabi yummen hajara mo jibini o ko ismaila e ishaqa jiidi ko baba wadde hajara ko on woni perɗo o yeehi makka to woni joni ɗo ene gasa so allah newnima en garoy e habaru mabɓe kanko annabi ishaqa nde o jibina taw oga wondi yummen sarata wondi annabi ibrahima duuɓi 6 pawɗi ha 9 o dañani ɓiɗɗo ko nden yummen hajara ko yummen sarata neno ɗum o itti on ɗon o wi annabi ibrahima ɓayɗen jibdinani mi tottuma oɗo ndesa ɗum o tottimo annabi ibrahima resimo o mooɓi reedu ɗum waɗi dokkunoɗomo o hiri allah tini ɗum allah wi annabi ibrahima ittu oɗo nawamo ladde ko ɗon o ƴetti hajara o nawi ɗum omo yaha ha ɓe ndeeƴoyi ɓe tabiti ɓe koɗi koɗo makka woni joni ɗo ɗum waɗi caggal maleykaji ko kanko ibrahima omo jeeya e wurtimɓe ndin ɗon gorondi suudu kaaba wadde o addimo o waɗimo ɗon kanko annabi ismail e nene makko ko ɗon allah itti leñol arabeɓe biyetegol jurhum naɓe ko ɓen gari koɗi ɗon ko haala kewka woni ɗo en meftat tan e on saaha noon o mawnidi e ɓen ɗon o resi e mabɓe kanko ismaila koɓe jibini fo haala arab ene resa arab ha nelaɗo jibinoya o tawi arabagal kanko o jokki e ɗum o wiya ko arabe kanko sallllahu alayhi wa sallam e hoddiro allah ko ni woni noɓe mbaadi wadde noon nde lamɗo on lamdimo ngal ɗo ɗemgal ko woni o wi ko ɗemgal babam biyeteɗo ismaila ɗum woni ismaila oɗo mo ganduɗa hoɗo ino ko makka kañum e nene mum Seydou Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy ɗo kalɗa hajaratuɗo bani men debbo korsinɗoma sohna Hajiratu Saar jiɗɗo almudago ha woni gonga ha filte ƴiƴam muɗum ko ɗum woni fofandu makko mawni men tedduɗo toon to leydi France omo salminima e kala ñalawma ma artoy hen sahaji goɗɗi inchallah kono en jokkat tan e mami men Hajiratu Saar to leydi France onon foof on teddinirama ɗo kono ceerno Khalid ɗo ne jangguina en galle ma so rewma donki famodiri itte gotnawa ɗum banggue goɗɗo wona hulderede wona wawede ɗum woni ko Allah yamiri baba annabi Ibrahima o waɗi ɗum jaam daña nde tawno pelɓodire so keewi so ɓooyini adda ñaw adda caɗele ceerno Haali Abdullahi Sy o yettima lamɗo o caggal nde o yetti lamɗo o salmini lamɗo e arab holko jokki e haalde ɗemɗe kanko annabi Yusuf eskey annabi Yusuf nde Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namde ma baɗɗe fayida wadde noon o yetti lamɗo o lamdimo caggal o salmini ɗum e ɗemgal arabeere o wi holngal ɗo ɗemgal o wi ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal bappañam ammi Ismail ko babam goto bappañam ne wiye Ismail ko mam makko
sibi ismaila e ishaqa jiidi baba. Ishaqa ko mam makko sibi on jibini ba makko kanko nabiyullahi yusuf. Ismaila woni koyɗoyɗo makka. E on ɗon saha caggal ɗum lamɗo o nanata ngal ɗemgal. Caggal ɗum o noddi lamɗo o e ɗemgal ba makko woni annabi yaquba. Ngal ɗemgal wiyete ko abaraniyu. E on ɗon saha lamɗo o wimo i ngal ɗo ɗemgal ne holi ngal ɗo. O wi ngal ɗo ɗemgal kadi ko ɗemgal waabiraɓam tuggitan ko e babam jibinɗomi o e jibinɗo on o e jibinɗo on o. ɗum ko ɗemgal mabɓe lisani abai. Ngal to ɗemgal wino ko lisanu ammi ismail, ɗemgal babam ismail. Ismaila mawnidi koye arabeɓe hay sinno ko abrani yanki ko annabi ibrahima jibinimo. O mawnidi koye arabeɓe kisa o ɓuuri haalde ko ɗemgal arab. Kono bammakko oga mawni ko ɗo jibinaɗo wadde heddi koye ɗemgal mabɓe ko ni tan ɓe cirtiri. Kono kamɓe jiidi baba goto. O to haali arab, o to keddiɗo ga o heddi e ɗemgal mabɓe biyetegal abranijo seydi sar. E hoddiro allah o wi lamɗo o ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal babiraɓam jibinɗomi o e jibinɗo on e jibinɗo on. On saha wa kana al maliku yatakallamu bi 70 lisana. Lamɗo mo yusuf huccitina haalde mum o omo haala 90 ɗemgal. Yusuf no huccita e makko haalnimo ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi hay gotal hen o wawa kanko lamɗo o. Kono noon ɗo jooɗi e jappere makko ɗo kanko oɗo lamɗo omo haala 90 ɗemgal. Kono walam yarifu hadaini lisanayn. Ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi kay hay gotel hen o anda aslan hay batte hay seeɗa no anda. Kono noon ko ɓuuri hawnade hen seydi sar kala nde o haali ɗemgal e nder 90 ɗemgal ɗe o nani ɗe kanko lamɗo o kala ngal o addi omo haalda e yusuf jaabomo. Kala ɗemgal ngal o huccine yusuf omo haalda e mum e ɗemɗe 90 ɗe o wawi ɗe yusuf jaabomo seydi sar. ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV yewtere men buuɗal yurmede ma en diwtu waktu men seeɗa noon hande inchallah so haaji jomiraɗo no fotiri foof hay soko minute aji seeɗa ma en diwtu waktu. Ceerno Khalil Abdullahi Sy taare kawis e o gorko hakkude makko e lamɗo o caggal nde o haalni ɗemɗe kewɗe holko lamɗo o wimo e holno lamɗo o waɗi ceerno Khalid. Seydi Sar mi salmitimama lawo gongol mi weltanimama. Yusuf ko kawniɗo, Yusuf ko kawis Seydi Sar wallahi Yusuf ko kawis. Yusuf ko kawis kadi ko kawis ɓurɗo hawnade. Ko ni o wadde lamɗo o nde o yetti tan kono mbiɗen ni o adi haalde ko ɗemgal arab. Lamɗo o lamdimo o haali o wi ngal ko ɗemgal bappañam goto ne wiye Ismail. O haalanimo ɗemgal abraniyu ɗemgal bammakko jibinɗomo o ngal haalata o wi ngal ɗo ko ɗemgal wabiraɓam. Caggal ɗum lamɗo o haawa lamɗo no nana 90 ɗemgal kono noon meeɗa nande ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ko jibina ko. Kono ko ɓuuri hawnade ko lamɗo o 90 ɗemgal ene haala ɗum kono kala hen ɗemgal e nder ɗeɗo ɗemɗe 90 ngal o huccine Yusuf jabtomo e ngal ɗon ɗemgal ngal o huccine e mum. O haala ngal ɗo ɗemgal Yusuf jaabomo. O addoya kadi ɗemgal gongal Yusuf jabtomo. O addoya ɗemgal gongal Yusuf jaabomo e nder ɗemgal ngal o kala ngal o haaldi e Yusuf jaabomo Seydi Sar. E on saha fataajjaba al malik lamɗo o haawa walla haawa e habaru Yusuf ko suka wona mawɗo kono noon ko Yusuf andi ɗo ko fodde duɓmum ɗin mbaɗi famdude ni ene hawni no fewi. E hoddiro Allah noon wiyama e on saha Yusuf yarata ko duuɓi 3. ɗum noon Seydi Sar mboɗande yewtere men hande ko ɗo haɗata ha Allah hokken hawde janggo jokken yewtere men nabiyullah Yusuf. En calmini julɗo foof ɗo woni
en ñaaguima Allah kala julɗuɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum. en calmini baba Sildu Mbodj, gorko moƴƴo, gorko gando, gorko jiɗɗo moƴƴere, gorko jiɗɗo anduɓe, yo Allah yomo moƴƴere, gorko gonɗuɗo nde wonde sa wi somi fottino e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama mi gonɗinanmo, mi darto, mi yiɗanmo, mi wallanmo, a fottani makko kono a fotti e anduɓe, a wi a wondaka ɗumen, wona gonga, hay sinno koye nelaɗo pottuɗa a wondetaki. baba Sildu Mbodj noon Allah dandimo e ɗum. nde won noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi al ulamau warathatul anbiya, anduɓe ko kamɓe lumti, kamɓe donti ko annabaɓe joguino. nelaɗo sallah sallam gasata e aduna, kala nde gasi aduna gasdat hen tawat aduna boni. nelal makko ne yaaha gasata. ɗum noon kala jokkiɗo ngal nelal, kala dondiɗo Qur'an, kala pamɗo deftere nde o ronti nelal nelaɗo sallah. o wawa wonde annabi de, o wawa wonde nelaɗo de, kono noon o ronti ko nelaɗo joguino, omo golla golle muɗum. wadde on foti ko teddineɗo. kanko noon baba Sildu ko noon Allah waɗimo. en ñaaguima Allah yo Allah daasa balɗe makko ɗe ko juuti. Seydi Saar mi donimama ko gonoma mi donade, ñande foof komi doniɗoma e ɓerdam, komi doniɗoma e ɗemgalam, taw kadi ko min goto e Allah. mbeɗa ñaago Allah yo Allah hokke sago ma e gurdam, yo Allah hokke sago ma e mayde, kono yo Allah junnu gurdam ma, yo Allah moƴƴin battane ma, yo Allah ɗalde cellal ko juuti, wota Allah wirnu hakkille maɗa, yo Allah ɗalde hakkille ma. nde won noon aduna o fof so rendi ene waɗi almameɓe, an koye almameɓe ɓe jeeɗa. yo Allah yoɓe moƴƴere. annabagal ala, nelal ala caggal nelaɗo sallah sallam. o wino la baadi nabiyun wala rasul, ɗum firtotako. kono so tawi ɓen ɗum ene heddino e aduna hen, nelal ne heddino, an aɗa wawno limtede e nulaɓe ɓe. Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. sibi ko kalta ko, ko noddata ko, ko mbajotoɗa ko, oɗo ngoɗo waaju e kaɗo haala ala toke heddi hande e jokli windere nde. yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Saar mi salminima, mi duwanimama no feewi taw ko e ɓerdam. yo Allah hokken hawde janggo jokken yewtere nde. Seydi Saar, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلام ثم سلم على النبي أول يفنى musidɓe tedduɓe, yewtere mon buuɗal yurmeende en rokka mon docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow tawete koto kiidira baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal, ha e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow ene safa fibron, kiis, nem, hémorroïde, prostate, ɗojju duumigo, asma, koyɗe musoje, keceji musoje, koye musoje timmiɗo ha huuɗo bonko ko naate ƴiƴam mum, donkude ɓesnude, prostate, paali jaaɗi ha naate ƴiƴam, kala mum docteur Djiby Sow ne safra. docteur Djiby Sow ne safra fibron, wonata koye reedu, wayno ɓiɗɗo woni toon o walluma ha jibina tawa ala hen caɗele haydara. docteur Djiby Sow to tawete to kiidira, tonggode makko leydi Sénégal ko 00 221 77 244 92 81, walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92, walla tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp, mbatta ko 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe, docteur Djiby Sow ko safriyanke ngana. ceerno Haali Abdullahi si a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. ko cifiɗa e am ko foof ko ɓuuri ɗum ne tawe ma, ko kalɗa e am ko foof ko ɓuuri ɗum ene ma, nde tawno ko neɗɗo
ciforiɗo moƴƴere moƴƴo baajotoɗo ko moƴƴi jahowo ko moƴƴi yiyata ko moƴƴi ko duwiɗa ko foof mi wiya Allah jaabo ɗum wattana men moƴƴere nde ceerno Khalid alhamdulillah Allah ne rokkuma lamderako Allah ne rokkuma softede Allah ne rokkuma wonde fasinte labde sawtowol e humpitade gandal ko kalata ko aɗa humpiti ko kalata ko Allah ne laɓɓini ɗemgal ma no laɓɓiniri ɗemgal annabi Yusuf ni Allah ne rokkuma softede a amani aɗa fammina rendo ngo yo Allah yoɓe moƴƴere hay goto wa yobdema ko Allah tan yoɓanma ceerno kono ɗum inchallah ma laato e ñalawma joɗɗen e nder leyɗele men e nder leydi men bandiraɓe kala gara tawtore ñalawma kurɗo taw ko tarih annabi haalete aɓe daara inchallah ceerno Khalid jarama ko kalɗa e jinnaɗo am oɗo tedduɗo ni baba Sildu Mbodj mi weltima ko babam saabu ko jungo ñaamo babam ko sehili babam ko jaadiɗo babam ko nandiɗo babam ko cirlidiɗo babam ko jewtidiɗo babam baba Sildu Mbodj a jarama ɗo kaɗanmi ko ceerno Khalid haali ko tan yoni so yimɓe waɗa watta hen goɗɗum tan maayo ngo fusat naata joni joni mbaɗa hen ko hawni amin gandi ɗum noon min kaɗa ɗo dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga wela dande yimi yanke ngana mo hande moni kala weltorto sawtowol mum yo dusugo ɓooy min calmini almudango kala e dow indema kono men ko ceerno Haali Abdullahi Sy laaɓɗo sawtowol laaɓaɗo gandal kumpitiɗo ko haalata ko mo jomiraɗo rokki softede no feewi seydi Sy min calmini ceernango kala ha toon tole cuuɗi men sorigo to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba rewiniɗo golle Weltare TV min calmini haralleɓe kala dow indema ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen ha tondulmaji tiggere wudduru e dendagal bandiraɓe julɓe kala on jarama ketki malaki jaam gañamo gañeɗa ko ɓurɗo wille ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo wille ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo wille